way assalamu aleykum warahmatullahi sakira fulɓe on ñalle jaam hono ñallir on cellinoye golleji no harkaji. Ok, min Hammadou Sidibé waɗi fa halde moɗon seɗɗa e hollitinde seɗɗa bangal vidéo ko hatta bandel maɗa ñamede hedde YouTube to. Inchallah bismillah, ganno oɗo andi eɗen kewi gollirde YouTube ton to wiyete waɗe subscribe fu yo YouTube ɗum less en keeɓi ko hatta en bandel meɗe ñamen ton fu eɗen kajasan inchallah mila don kettini hala inchallah. So joni won nadde maɗa Farokone TV fu gaɗanamin subscribe, gaɗa like inchallah no ɓeydanamin vim wadde vidéo ji ɗi inchallah. En jaaha puɗɗen vidéo. Arande fu a wara nokkure YouTube ɗo inchallah. On jii YouTube ɗon kay mila ko heewi kay ina andi YouTube ɗon wonno ɗo vidéo ji neldete ko subscribe waɗe. Ok, a natan do YouTube maɗa ɗum wardan ni. Sa nati YouTube maɗa wardi ni fu inchallah nata ton ɗo ɗumani on woni dow to yan alhaali majjum jafa ɗon koy nata ɗo toɓɓe ngel won ɗo ɗum woni ɗo M o won ɗo inchallah. So ni a nati ɗo a ñoƴƴan dow maggel, ñoƴƴirdo maggel fu wardan hono ni no jirɗa. Ngara settings ɗum woni ley ɗon go'o ɗiɗo ɓe ngel nata e muɗum. So a nati e mum fu ɗum wardan face majjum wardan ɗum yeeso majjum ɗum wardan ni. Ngara ɗo jirini inchallah nata hen. Kanati ɗo fu nokkure ne a tawan e ɗum udditi, woɓɓe ne tawan no uddi. Sa tawi no uddi kay accira non, ɗum woni ni wonno no uddi. Ɗum on pamtirani ni woni udditiki. Sa udditi ɗum kay bandel maɗa no yahan fas gam vidéo ji ɗi yaha no jokkodira. Kala vidéo so o naati ono nata no wurto ono timma ono nata ni wonno no ɗum warata. Amma sa uddi fu bandel maɗa yehirta non kasi inchallah. No mbila vidéo o weeli on so gaɗon subscribe gaɗon like inchallah. Ha joni eɗen gondi jewti on landi ken jammoɗo se potte gasi inchallah. Mouhamed Sidibé amma ko haajam e moɗon sakiraɓe fulɓe tinto on jeggite darude ɗo ñoƴƴanon men ɗo so joni wonde garol maɗa e channel Farokone TV. E daron ɗo gaɗanon men like inchallah on jettama.